fedde heblo sukaɓe afrique takkusa ne yoni to Gadiabi Diala to Samba Lamde to Kolomina Gawi Nane to Sewnde Mabouɓe to Luuma Ñalbi Madina Alheri to Awoyni to Guetema to Diali Guel ko on takkusan juula ha to galle Ceerno Habou Diallo e nder kidira kabaruji men e ɗemgal Pulaar e gardini kabaruji men ma en jaar tudor leydi Mauritanie kalen noon e jonde suudu sabiji jooɗi alkamisa hanki o ma en kal kadi eko fati alhaali mayde Eliwul Mohamed Val men ɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kal tigi e nguɗo cumu taw ko cumu musgo wangu e subaka hande e nder oɗo nokku biyeteɗo parc Lambey e nder wuuro Dakar ma en kal kadi e ɗiɗo konngudi musɗiɗi Abdoulaye Wade ƴetti huccidde e yoga e sennaɓe leydi Sénégal to leydi Mali ma en kal kay e ɓeɗo yimɓe hewɓe tumaɓe taw ko wiyeteɓe les élus locaux tumaɓe tigui gollodade e ɓeɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe ma en kal kadi e daha gollo oɗo taw ko gonnoɗo hoorejo suudu tribunal ñawirdu mo wuuro diwan Nioro to Zimbabwe ma en kal ma en jurno ƴeewen ko hesɗi toon caggal kudeta bannoɗo toon kabaruji men Jolam Jaɓeri ma nawen ha to Grèce to Haïti to Israël bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni joni jañuɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru Jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo moon Haali Abouba hono no mbiruɗen e gartiri kabaruji men to leydi Mauritanie noon mbiyen suudu sarɗiyeji ɓu leydi Mauritanie ɓe jooɗima tigui alhamisa hanki o jonde nde noon ko yidde kay yewtude e labbikinde ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi tawa kadi ko gardugol mawɗo suudu hoorejo suudu ndu biyeteɗo Mouhamed Wul Boylina mbiyen ɓe jooɗima tigui alhamisa hanki o yesso Mouhamed Wul Boylin ɓe kaali noon toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arawidiri noon ɓe jewti koko fate ndeɗo sifande taw ko sifande ñamade leydi Mauritanie sifodirno e boñ enda sifodirno e boñ enda woni ko wiyete banque indien taw kadi ko nden sifande sifanoma tigui guila ñande 4 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen nden sifande noon walla on haalis noon fatode ni tigui walla fonno rondade tigui koko fate fereji courant kay yidde jokkodirde ɓoggi courant noon taw ko tuggi ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott ha ngoɗo wuuro wiyetego Nouadhibou ɓoggiɗi noon taw ko courant mawɗo no fewi courant poɗo taw kene ƴiime courant on e ƴiime han 225 kilowatt toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon koko fati kadi e sifande taw ko sifande ñamade leydi Mauritanie sifodirno tigui e oɗo boñ taw ko boñ saoudunaɓe biyete ko banque saoudienne pour le développement ɓe cifodirino tigui e leydi Mauritanie ñamade nden sifande noon sifono tigui huñande 27 lewru août hitande gonɗen nde e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott mbiyen nden sifande walla on haalis noon fandon tigui koye fewnide laabi tawa kadi ko ɗiɗo laabi ngolɗo lawol biyetego route nationale numéro 1 ko lawol tigui Nouakchott ak Jouzé Benichap e route fade kadi e ngolɗo lawol biyetego route nationale numéro 4 noon ko lawol tuggude kay Nouakchott fade Nouadhibou ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi wonno kay sababu ndeɗo jonde taw ko jonde ndiɗo suudu jooɗi e gardugol mbiyeten oɗo mawɗo suudu biyeteɗo Sidi Mouhamed Wul Boylina mbiyen noon joɗenno laamu ngu noon e nden jonde ko ngal jagol gal mabɓe kalfinade tigui ko fate faggudu hono oɗo biyete ministre des finances hono oɗo biyeteɗo Moukhtar Wul Ndiaye mbiyen Moukhtar Wul Ndiaye noon caggal kay joɗodeji huccidiri e ɗiɗo jandiyankoɓe o haalaniɓe tigui dendagal ɗiɗo haalisaji holko saabi ɗeɗo sifande holko kadi haalisaji ɗi poti fade holko fewna e haalisaji e holko haalis foof holko fewnira mbiyen noon o holliri tigui wonde haalis walla sifande adana nde toppitino tigui ko yidde kay ngarɗi ɗin yidde kay jokkodirde ɗiɗo ɓoggi courant taw ko ɓoggi courant wiyete réseau courant tawateɗi tigui taw ko gonɗi wargo beele kay ene mbawa jokkodirde e ɓoggi courant tawateɗi to banggue jokkodirde e ɓoggi courant tateɗo banggue hirnangue leydi Mauritanie beele kay sababu ɗum noon ko beele kay courant walla ɗin ɓoggi ene mbawa jokkodirde tigui e ɗiɗo ɓoggi taw ko ɓoggi ummide to Manantali ɓe jiiɗi kadi koni beele kadi ɗiɗo ɓoggi taw ko ɓoggi tawateɗo rewo leydi Mauritanie ene mbawa jokkodirde tigui e ɓoggi courant noon taw ko ɓoggi tawateɗo e nder ɗiɗo leydi wiyetedi Maroc mbiyen o holliri noon ɗin ɓoggi kay walla ɗiɗo courant ji foof so jokkodirama nden kay ma leydi Mauritanie heeɓa courant taw ko courant moƴƴo beele kay ɗiɗo société ji kadi e ɗiɗo usine aji foof ene mbawa gollade ha no hannirta ni o holliri noon ɗen golle noon ene qiime tigui fodde 110 millions taw ko haalis dollar 110 millions tawi ko haalis dollar ɗum noon so wattama e uguya ene hawra tigui 39 milliards taw ko haalis uguya
mbiyen caɓantati jeenayyi haaliss ugoya o holliri kadi nden ñamande ko ñamande yoɓetede ñamande noon foti yoɓede tigui ko nder duuɓi sappo e joyyi e nder duuɓi sappo e joyyi ko Mauritanie tigui foti ruttude on boñ taw ko boñ indien e nder duuɓi sappo e joyyi e nder duuɓi sappo e ɗiɗi so tawi kay ɓe mbawani gaynude yobde on haaliss boño ne hokkiɓe tigui dawal ɓeydandeɓe hen duuɓi nayyi beele ɓe mbawa yobde haaliss o noon jobgol mum ene waɗi tigui wiyete intérêt woni pawnari e nder temedere foof leydi Mauritanie fawnaɓe hen mbuuɗu piccal jeeɗiɗi woni 1,7% ko fati e projet goɗɗo ko fati kadi e projet laabi walla wiyete fati toɓɓere ɗiɗi ɓe ko fati e fewnude laabi Moukhtar Wuld Ndiaye holliri tigui wonde Moukhtar Wuld Ndiaye o holliri tigui wonde koppereje kewɗe ƴettanoma pour fewnude laabi noon e nder leydi Mauritanie kene qime temedere e capanɗe 4 kilométre taw ko goudron fewnama e nder leydi Mauritanie mbiyen noon taw kadi on nden temedere e capanɗe 4 kilométre goudron pewnaɗo taw kadi hen feccere o holliri ko boñ leydi taw ko leydi Mauritanie tigui ko kañum waɗi junggo e yeyba yaltini ɗin haalissaji o holliri noon on haalis taw haalis cifodirnoɗo e boñ Arabie Saoudite naɓe woni banque saoudien pour le développement ɓe cifodir walla on boñ noon rondi koko wiyeten milliard uji jeenayyi ko milliard uji jeenayyi haalis ugoy ɓe ƴettino tigui e boñ on boñ beele kay eɓe mbawa fewnide ɗin laabi mbiyen noon on boñ noon walla on haalis noon ko ñamande yoɓetede e nder duuɓi capanɗe tati ko ñamande yoɓetede e nder duuɓi capanɗe tati e nder duuɓi capanɗe tati ɗe so Mauritanie gaynani yobde ɗi 9 milliards eɓe ɓeydano kaydi e ɓeydano Mauritanie duuɓi jeetati noon beele Mauritanie kay ene wawa gaynude yobde ɗen ñamale haalis o noon e waɗi ko wiyete fawnade walla ko wiyete intérêt e nder temedere foof leydi Mauritanie sene yooɓa haalis o ene fawa hen ɓurɗi ɗi woni 2% mbiyen caggal noon nde Moukhtar Wuld Ndiaye gayni hollirde kay dendagal ɗiɗo haalissaji to poti rewde haalissaji to ndewi e dépense uji ɗin paadi e ɗin haalissaji mbiyen ɓeɗo jagoɗo walla ɓeɗo koni ɓeɗo jaydiyan ɓeɗo wiyeteɓe sharɗiyankoɓe kamɓe foof ɓe kolliri hen weltare mabɓe no fewi ɓe gandi kay jagorgal ngal ɓe gandini ɗum kay eɓe belti e golle gollade ɗe ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni leydi so tawi ala ndiyam ala courant so laabi moƴƴani leydi wawa ɓamtade ɓe mbaɗi erago noon faade e laamu leydi Mauritanie ɓe mbaɗi erago noon faade kadi e laamu leydi Mauritanie beele kay golle baɗe ni ene golle e nder jokli leydi Mauritanie foof ene golle e nder jokli Mauritanie foof ha tengti kadi tuggi ko wiyete elega ha yettikka hayɗi tuggi elega ha yettikka hayɗi ko ɗon tigui o kolliri ko ɗon tigui potoji kewɗi taw ko potoji nawoji courant ɗi ndewi ɓe jiiɗi noon ko dennagal guure tawateɗe e ɗin diwan mbete ɗen guure foof ene keeɓa courant sudum ala ɗen guure kay gontata ko kolla kaɗa saabu ko ɗon potoji courant ɗi kewi ndewi ha joni koto leydi Mauritanie keddotoɗen kalen noon e ndeɗo fedde taw ko fedde wiyetede l'union internationale de télécommunication woni IIT noon waɗi tigui cimtol mum walla biyen rapport muɗum holliri rapport mabɓe e ñalawma hande o rapport mabɓe noon ɓe kolliri tigui leydi Mauritanie ene daɗa no fewi ne yatiri caggal to banggue ko wiyete télécommunication noon woni to banggue téléphone ngaji e to banggue internet saabu kay doggol mabɓe holliri tigui leydi Mauritanie ene tawe temedere e capanɗe joyyi e goho ari temedere e capanɗe joyyi e goho ko ɗum tigui leydi Mauritanie ari ɓe kolliri kadi leydi Mauritanie ene woni caggal dendagal leyɗele joyyi taw ko leyɗele wiyeteɓe union Maghreb leyɗele joyyi Maghreb arabe leydi Mauritanie tawate ko leydi Mauritanie heedi caggal ɗen leyɗele foof ɓe kolliri noon ko leydi Liby noon ene tawe tigui leydi Liby ene tawe leydi Liby kañum ari temedere e sappo joyyi leydi Algérie ko kañum tigui ari temedere e ɗiɗi leydi Maroc ko kañum ari temedere leydi Tunisie noon ko kañum ɓuuri dendagal leyɗele joyyi Maghreb arabe ɗe foof moƴƴude réseau nden noon ko kañum ardiɓe mbiyen noon leydi Mauritanie siftinde on réseau ji tati taw ko réseau ji courant walla réseau ji tati taw ko réseau ji téléphone ngaji ne tawe e nder leydi Mauritanie on woni oɗo réseau biyeteɗo Matel noon taw ko Tunisie naɓe jeeyi ɗum e oɗo réseau biyeteɗo Mauritanie noon ko leydi Maroc jeeyi ɗum e oɗo réseau goɗɗo biyeteɗo Chinguitel on noon ko leydi Soudan jeeyi ɗum saha foof noon ɗiɗo réseau ji tati gonɗe e nder leydi Mauritanie saha foof laamu leydi Mauritanie ngu ene waɗa mabɓe taxe uji kewɗi ene feewi mabɓe taxe uji kewɗi taxe uji haalis gam kay hollirde wonde weltaki e gueɗe mabɓe kadi réseau o ne febli no fewi ene febli kay ha cegdi kadi e yoga e guure tokose tawateɗe e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon guila oɗo biyeteɗo Abdourahmane Wuld Boubacar mennoɗo wonde chef d' état major mo leydi Mauritanie guila noon mbiyen yontere e ɓennude nde o haalino tigui e mayde oɗo sehil makko Eli Wuld Mohamed Valla o wi noon mayde Eli Wuld Mohamed Valla no mayirni ene ubbirani ene ñawi hakkille makko no fewi guila nden noon kanko oɗo biyeteɗo Abdourahmane Wuld Boubacar o holliri tigui omo jogui tuuma wonde oɗo biyeteɗo Eli koko maayi ko Eli koko wara o holliri mayde Eli nde no Eli mayirni ene ubbirani yaawi no fewi
maydi eli noon siftinde noon eli wul Muhammad Wal ko kañum tigi wonno hoorejo leydi Mauritanie caggal kayde Mawya wul Muhammad caggal kayde Mawya wul Sidi Ahmed waɗa coup d'état yalti e laamu mbiyen wul Boubacar noon wi tigi ma daro ma sirngino kay beele kay ene anda holko saabi mayde eli wul Muhammad Wal sabu ko adi ko eli maya haydara ala ko tuna ene ala ko tinano ene Moussa e eli noon ko neɗɗo celluɗo holliri kadi ko neɗɗo gandaɗo jiɗaɗo e nder leydi Mauritanie mayde eli noon siftinde noon eli noon mayi tigi koye nder diwan mo kerol hakkude leydi Mauritanie e Sahara hollirama noon caggal nde eli mayi toon ko toon tigi waɗa e don tigi artira to Zouérat ko ɗon tigi avion ari taw ko avion spécial ƴetti eli artiri ɗum te adde ɓandu makko ndu e nder ngoɗo wuuro Nouakchott nde o yetti bo wallade Nouakchott ko ɗon tigi oto arnimo tawa nayimo ɓe nayimo tigi galle makko nde ɓandu ndu yetti galle makko ɓe dokki kuroji makko yo lotmo min ƴeeruji joyi pawti hen ko nden tigi ɓe nayi ɓandu ndu ɓe ubboyi ɗum to guenal bitaɗe Lixar noon en tawi tigi e nder Lixar ko legal tawtegal e nder Nouakchott mbiyen gila noon ko oɗo biteɗo wul Boubacar wi Abdourahmane wul Boubacar mbiyen gila o haali e nden mayde tuggi noon faade joni dendagal leydi Mauritanie naɓe kala so goni gila e less tillisaji ha e less caleje ha e nder salon ngaji e nder taxi ji fof ko ɗum haalata yimɓe fof e oɗo saaha mbaɗi hakkillaji mumen tigi eli koko wara wona mayde moƴƴere wona mayde natti xeela so tawi noon eli ko wara walla ala ko mayde peral ko wawi wonde hen fof ɗum kam e oɗo saaha ko Allah andi kono oɗo noon musidɗo makko sehil makko biteɗo wul Boubacar o holliri tigi kanko o woppata haala ka so wona o heeɓi hen kollaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Mohamed wul Mohamed Cheyba noon ko sugo gorko goto e oɗo saaha joni tawateɗo e juuɗe laamu tawateɗo e juuɗe police mo Arafat mo Nouakchott kanko noon o wonno ko eran ƴettino ko téléphone makko tigi o noddi oɗo taw ko horajo suudu ñawirɗu mo wuuro Nouadhibou so radio suudu ñawri mo Nouadhibou don tigi o biteɗo Mohamed wul Khaladi o noddi ɗum téléphone noon o ƴetti ɗum o haale mum konngudi muusi caggal kay nde ñawore ñaawi oɗo biteɗo wul Haydira caggal nde ñawore nde walla ɓeɗo ñawoɓe goppiri tigi wul Haydira ko ɗum saabino noon e wideɓe o ƴetti téléphone makko o ƴetti on horejo ndun suudu noon koko portunomo plainte gila hanke noon omo tawi e juuɗe police mo Arafat loskoji noon ene jokki beele kay eɓe mbawa andude ko saabi beele kay eɓe ganda soɓe keeɓi enregistrement o beele kay eɓe ganda so tawi ko gonga o ƴettima on so tawi noon ɗum laatima o nawe yeeso parquet o ñaawe mbiyen noon woɗon ko ha joni ko fati e on fannu hono mawɗo walla hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ko fati e ñawoje caggal jaydeji kewɗi kolliri wonde wul Haydira ko jaltude leydi ndi walla wul Haydira tawi ngol woni Nouakchott kanko noon o holliri e oɗo saaha joni wul Haydira woppaka wul Haydira ha joni nana e nder ngoɗo wuuro Nouadhibou tawa kadi ko e nder kasso woni ɗum noon ko konngudi jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ko fati e ñawoje ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen te no wuuro men Nouakchott en nder wuuro Nouakchott mbiyen noon direction générale des impôts o uddi tigui kenkayeriji kewɗi magasinaji kewɗi jeeyoji gueɗe taw ko gueɗe mahirteɗe kuuɓeje woni ko wiyete kenkayeri uddama tigui e oɗo saaha e nder ngoɗo wuuro Nouakchott ɗen kuuɓeɗen kenkayeriji noon uddira tigui ko wiyedeɓe kay ɓe joɓani impôt ji mabɓe ɓe poti yobde kala hitande goto noon e yeeyoɓe kenkayeriji he hono oɗo biteɗo Abdallah wul Ahmed o holliri tigui haade ɓe yobde hikka impôt ji ko laamu ngu wiyeɓe jooɓ ko ene ɓurti no feewi saabu ko ɓe wiyeɓe ko ma won double koɓe jomno rawane walla koɓe jomno rawane ko mbiya jooɓ hikka ko double koɓe jomno rawane ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e ngoɗo wuuro wiyetego Zouérat e nder wuuro Zouérat mbiyen Zouérat noon ko wuuro tawatego e nder leydi Mauritanie tawa kadi ko ngon wuuro jogui oɗo société biteɗo Sinima e ñalawma hanki o noon mbiyen e nder walla ñande alhamis hanki o mbiyen e nder ngoɗon wuuro ko sitting tigui mawɗo toon waɗi toon sitting noon way kono miñum sepponi ko ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe ngon wuuro ha tengte ɓeɗo rewɓe ko kamɓe tigui manno sitting mabɓe ɓe mbaɗi sitting mabɓe yesso bureauji biteɗi MDE noon woni so ndiyam e jeygue yoɓete ndiyam e jeygue yoɓete e nder ngoɗo wuuro Zouérat taw kadi koye jimadi Sinim kamɓe noon ɓe jinno tigo wullitade wonde kay facture aji ɗi ne tiiɗi no feewi kadi yoga mabɓe ha e oɗo saaha joni pamani ganda tikino ɗin facture aji facturte ɓe jinno noon ko ɓen yomoɓe bureau ji ɗi kolliraɓe tigui gandinaɓe holno facturte kono noon ɓe paadaɓe pamani no ɓe gandani no facturte saabu kay ko police tigui walla ko ɓeɗo sagataɓe taw ko joguiɓe cabbi ɓaleji kañumen tigui gaari diddiɓe ɗon cariɓe cakiɓe diddiɓe ɗon ɗiɗo mabɓe naggama hono oɗo biteɗo Marouf wul Souley e oɗo biteɗo Weddah wul Filla ko ɓe jiɗi won naggaɓe hanke seppo hoyeɓe tawi e
juuɗe laamu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen hanke e ñande alarba ɓennuɗo ko muuse waɗi e nder ngoɗo wuuro Nouadhibou e nder wuuro Nouadhibou caggal noon de sehilaɓe ɗiɗi gonno yewtude ha wonti jeddi ko nden tigui hen goto mettiti ɓe cippiri nde ɓe cippiri noon sehiloji hen goto ƴetti laaɓi o yuwi taw kadi ko sehil makko jibinande Sénégal naajo ko ɗon tigui o yiɓi o ɗon tigui o yuwi laaɓi oɗo jibinande Sénégal naajo ko ɗon tigui on heddi mbiyen kanko juuɗo laaɓi o noon o jibina tigui koye nder ngo wuuɗo wiyetego Tintan o jibina ko hitande 1976 Diagne ne jaɓani ɓayinde inde makko kono noon tan o wi ɓe ɓajini ko alkule ɗiɗi e inde makko woni HB ko ɗum tigui woni koɓe mbiye inde makko o jibina noon koye nder ngoɗo wuuro wiyetego Tintan o jibina ko hitande 1976 omo tawe noon e oɗo saaha e juuɗe laamu mbiyen o tana noon waɗi tigui koye nder ngoɗo wuuro Nouadhibou taw kadi ko legal biyetegal hayran noon en tawe tigui hakkude ngoɗo wuuro wiyetego Nouadhibou sen ummima leydi Mauritanie ko ɗon payten to leydi Sénégal mbiyen e ñalawma hande walla subaka hande ko cumu musgu aljuma hande o fini tigui e nder ngoɗo wuuro Dakar e nder wuuro Dakar e diwan biyeteɗo parc Bambey ha yetti to wiyete buntu Pikine to bungu Pikine mbiyen ko cumu musgu waɗi toon hay goto noon wasani hen fittande mum kono gueɗe kewɗe boni kake kewɗe boni hen mbiyen ɓoggol courant gotol taw ko ɓoggol mangol courant ngol kadi sumi hen mbiyen koni ɓeɗo noon taw koninkoɓe jeygue darima hen darde lang beele kay ene mbawa ñippude ɗin cumuji tugganma noon to wiyete kay parc Bambey ha yetti to wiyete buntu Pikine hay dara ala ko heddi ɗon ko wiyete kake kala ko cumu ngu fottuno ñami jeygue gue ñami ɗum ha laaɓi Allah jeygue gue hullirama kadi Allah jeygue gue mawnude fodde temedere métre ko adi kada yetto cumu ngu ko lewlewnu walla ko nguleki lewlewnu nduri danma mbiyen noon ɓeɗo taw kadi ko yimɓe Sénégal en ɓe darima tigui ɓe itti dendagal ɓoggi kewɗi taw ko ɓoggi courant birtoɗinoɗe e on diwan ko ɗum saabi e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe e nder wuuro Dakar ngala courant ha joni ko Sénégal keddoɗen hono kalena oɗo maître Abdoulaye Wade noon ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal caggal kay nde o yano yettoyade oɗo biteɗo Sidi Lamine Niass noon caggal nde o yano yettoyade to pour donade ɗum kay e sankare mawnum walla miñum cankinoɗo ko toon noon o ƴetti tigui konngol o ƴetti micro o hucci o haali tigui konngol musɗi faade kay e ɓeɗo sernaɓe hande kanko Abdoulaye Wade o holliri hande e nder leydi Sénégal sernaɓe hewɓe feccere e sernaɓe walla ko ɓuuri hewde e sernaɓe e oɗo saaha joni ha tendi kay lomtiɓe jappere e bamum o holliri ɓen e oɗo saaha joni hewɓe mabɓe toppitaki diine islam o ala ko wone hakkillaji mum so wona haalisa o haala mabɓe ko nguri cofɗi no feewi o wi hay goto e mabɓe hande rawani e pelal bamum walla tanum rewno kamɓe foof e oɗo saaha haydara alata hakkillaji mabɓe heedi so wona haalisa ɗum noon wona konguɗam ko konguɗi tigui oɗo biyeteɗo Abdoulaye Wade ha joni koto leydi Sénégal keddorɗen to leydi Sénégal noon kalen tigui e to leydi Sénégal kalen tigui e nduɗo suudu sardiji walla nder suudu sardiji e saaha ɓennude en kalino wonde kay ɓe toɗɗinoma yimɓe nayo tigui walla commission taw commission wiyete ko ad hoc noon ko commission toppirnoɗo tigui o fate ittude wuttita ko wutte teddugal sarɗiyankagal oɗo biyeteɗo Khalifa Sall nden fedde noon toɗɗonoma tigui tawa kadi yoɓe jaaɓe toppitono Khalifa Sall ɓortiri wutte teddugal woni immunité parlementaire mbiyen e ñalawma hande o ndun suudu no walla mbiyen on commission windi ɓatake faade kay e hoorejo suudu ndu hono biyeteɗo Moustapha Niass e nder ɓatake heɓe kolliri tigui wonde kay o ndun o commission o no fewnirani lelirani yuɓɓani saabu kay ɓe kolliri oɗo debbo goto taw ko sarɗiyanke goto tawateɗo en hen biyeteɗo Awa Ndiaye kanko Awa Ndiaye o ko kanko tigui woni cukko Moustapha Niass e nder suudu sarɗiyeji ko kanko kadi woni cukko commission o kanko woni cukko hoorejo commission o ɓe kolliri noon ar kuulal 35 leydi ndi ene haaɗi tigui ene haɗama wonde cukko caggal kay ko cukko suudu ho sarɗiyeji ndu o wawata jogade fartange wawde wonde cukko commission ɗum noon eɓe ñaagui Moustapha Niang de wawata kay yurnitade ɗum nodditaɓe mbatta commission kesso ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi Mali paaden to leydi Mali noon mbiyen hono kalen oɗo biteɗo Amadou Koufa noon ko mawɗo fedde filñitade tawatede tigui e nder diwan mofti noon tawa kadi ko fedde indinani mouvement de libération des Massina e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko wiyeteɓe les élus locaux noon woni yimɓe wiyeteɓe joom wuuro en e ɓeɗo wiyeteɓe député ji e ɓeɗo wiyeteɓe maire walla sénateur uji hewɓe mabɓe e oɗo saaha foof ene tuuma jayde wiyetede Mali Actu holliri tigui eɓe tuuma jeeyedeɓe kay walla wawde gollodade e ɗen pelle eɓe gollode e pelle kewɗe ha tengti e ndeɗo fedde wiyetede fedde Amadou Koufa nde kalɗen hollirama noon ko ɓoyani ko wol sarɗiyanke goto taw kadi ko sarɗiyanke mofti nagganoma tigui galle makko naggani waɗi pételaji kewɗi noon e kuuɗe taw kadi ne sikka ɗum fano koye ɗen pelle ceɓɓitiɗe mbiyen noon
caggal nde o nanga nde laam koni ko paye makko jungo ɓooya yaani mum ko téléphone ngaji kala hojom ko téléphone ngaji ne cona téléphone ngaji ne nodde noon yo woppe ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kollira noon koni kaɓe kollira toon yo keptu kaɓɓirɗe ɗe kono yo goppumo o yaaha e haaju makko ɗum noon ene tengtini tigui walla ene ɓeyde sikke tigui wonde ɓe ɗen kuure noon walla ɗin pettelaji fano tigui koye ɗen pelle ceɓɓitiɗe ene tuuma noon kadi walla ene faya noon dendagal mabɓe kadi heeɓa mabɓe wonduɓe e ɗen pelle gondiri hen ko pour dandude koye mumen nde won noon kamɓe Amadou Koufa e yimɓe mum koɓe yimɓe weeɓe yiide weeɓe addinde kadi saaha fof eɓe jiiya kadi soɓe jiyama eɓe mbeɓe heɓtinde ɓe jogui ko comci mabɓe banggue eɓe jogo motoji ɗi ko kamɓe tan jogui ɗin motoji nde jiiɗaɓe fof kadi eɓe mbaɗi baahe tawa kadi baahe ɗe ne pewna ha feewi kala noon moɓe tuumi tawa kadi koye ɗen on diwan jaɓa caɗiɗo gollodade mabɓe walla jaaɗo haltoyi alhaali mabɓe ɓe keewi ko yande mum walla ɓe jana e galle mum ene tuuma noon yimɓe hewɓe e oɗo saaha ene gonda e mabɓe tawa gondira mabɓe ko yidde dandude koye mumen ha joni ko leydi Mali keddorden kaalen noon e oɗo biteɗo Sungolo Kone noon ko kañum woni hoorejo tribunal mo Nioro walla men président mo tribunal mo Nioro mbiyene jamma bedɗo sanga 21 heures ko sagataɓe tigui gaari e galle makko noon ne gone walla goto mo hinde pick-up ko ɗon tigui ɓe dondi ɓe nawimo ha e oɗo saaha joni hay goto anda to heedi siftinde on kadi e oɗo saaha rawane mbiyen walla taw koye lewru décembre rawane pedde ceɓɓitiɗe walla jihadiste uji janino tigui e on diwan Nioro ɓe janino e diwan Nioro taw kadi koye kaso goto tawateɗo e on diwan kaso o ne tawe kiloji sappo hakkude mum e wuuro Nioro ko ɗon tigui ɓe janno ɓe mbari koninkoɓe ɗiɗo renannoɓe e on prison ɓe mbari koninkoɓe ɗiɗi ɓe udditi noon prison o fodde capanɗe jeenayyo e tato taw ko nangonoɓe ɓocciti naati e soyde ko leydi Cameroun paaɗen en kalina ñalawma hanki o ñawore oɗo biteɗo Ahmed Abba noon ko jayde yanke gana joɗiniɗo radio France international e nder Cameroun taw koye ɗemgal Hausa kanko Ahmed Abba noon o tumano tigui wawde gollodade e ɗeɗo pelle taw ko pelle ceɓɓitiɗe ɗe witeɗe Boko Haram Ahmed Abba ñawanoma tigui ene soke duuɓi sappo caggal noon nde hujjukintoɓe noddir tigui ñawore nde nde waɗi kay duuɓi ɗiɗi e feccere kaso o nanggano noon ko guila ñande capantati juillet hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi e nder ngoɗo wuuro wiyetego Marwa guila nden noon ko dumbaɗo mbiyen noon hujjukinteɗo makko ñaguinoma tigui yo ñawore nde ñawte e ñalawma hanki o tuggal ma tan midi ha feccere jamma ha jamma feccini mbiyen tigui ko ñaworeɓe gonno haydara noon ala koɓe gayni e ñaworeɓe o ruttirima tigui to kaso to wonno to ɓen foti artude noon ñande nogas e 2 décembre ko nden tigui ɓe ɗamini yaltinde ñawore nde so tawi kay Ahmed Abba woppete walla o heddoto e kaso eɗen ñaago Allah tan ñande nogas e 2 décembre taw arti yata o wiyete ko yo yaa e haaju makko koto leydi Kenya paaɗen to leydi Kenya noon mbiyene ñalawma hande o ko garmi ngara musɗo waɗi toon musɗo waɗi e nder leydi Kenya taw kadi ko ɓeɗo yimɓe yinno wadde seppoji ko famli foof yimɓe tato mbasi hen pital mumen tawa kadi koɓe fiɗaɓe kuure yimɓe hewɓe kadi gañima hen koto Zimbabwe paaɗen to Zimbabwe noon mbiyen ha joni noon ko ɓeɗo koninkoɓe walla oɗo chef d'état major ha joni ko kanko duhi tuuba e nder Zimbabwe walla nder arare lamorgo leydi ndi mbiyen noon caggal nde oɗo ko caggal noon nde jagode ɗiɗi taw ko sud afrique naɓe caggal nde ɓe nula toon tawa kadi ko Jacob Zuma neli ɓe gila hanki noon hanki jamma ha weeti ɓe ɗanaki ɓe mbaɗa tigui ko ya garta hakkude oɗo général e oɗo biteɗo Mugabe hakkude général d'armée e Mugabe noon ɓe mbaɗi ɓe jiidi mabɓe mone mabɓe foof ɓe joddima mum caggal ɗum kadi ɓe jaadi kamɓe foof ɓe jodde Mugabe noon mbiyen noon ɓe caggal nde ɓe jodde Mugabe noon Robert Mugabe holliri tigui jaɓani woppude laamu Mugabe wi woppani laamu hande woppani janggo kañum ko laamotoɗo ha manda makko gasa manda Robert Mugabe noon foti gasa tigui koye 2018 woni hitande darotone nde mbiyen noon kamɓe koninkoɓe noon oɗo saaha ɓe jinno tigui yo Mugabe woppude laamu seese so woppiri laamu seese ɓe dokkiri tigui laamu ngu oɗo taw ko cukko hoorejo makko woni président adjoint woni cukko hoorejo makko on tigui fonno hokkede laamu kono Mugabe koko sali ha laaɓi e oɗo saaha joni mbiyen noon ko ara ɓe joddima noon caggal nde ɓe joddi noon haala mabɓe noon haydara ala ko sori hen kene yette juuɗe jaydiyankoɓe so wona tan noon yiyama natal walla natal yiyama walla yiyama kam e télévision wonde kay oɗo général e Robert Mugabe ene calmodira Mugabe ene moosa siftinde bandiraɓe kadi hakkude oɗo général d'armée e Mugabe ko jaam wonno hakkude mabɓe ɓe meeɗa lurodirde hay saaha goto e oɗo saaha joni woni caɗele mabɓe tan koko debbo ko joom suudu Robert Mugabe yinno ardade leydi ndi ko ɗum tan woni caɗele mabɓe kono noon ko ɓooyani ko walla ko puɗɗotoɗen kabaruji ko en keeɓi tigui télégramme
telegram non taw ko erango oɗo biteɗo Christopher Musuvanga Christopher Musuvanga non ko chef ancien combattant kadi ko neɗɗo jiɗaɗo ganda dowluɗo e nder Zimbabwe o waɗi erango non taw kadi ko erango mango faade kay e oɗo biteɗo Robert Mugabe o holliri Robert Mugabe ko wonde gasi ha laaɓi yo ya lawol mum yo yaltu leydi ndi yaha lawol mum ko ɓuuri yawde e yaccade kono noon e oɗo saaha joni noon haydara ala ko Mugabe jaabimomo kabaruji men e jolam jaɓeri ko joni hoto goɗɗe kabaruji men e jolam jaɓeri ma nawen ha to leydi Grèce noon mbiyen ko togoji muusi sami toon e ɗeɗo ñala ñamma hanki o mbiyen yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi ha e oɗo saaha hay goto anda to goni ko wiyete porté disparu sappo e jeegom neɗɗo wasi hen fittadu mum yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen toɓoji ɗi noon kay ɗi ɓuuri bonde tigui koye nder ɗiɗo commune aji tati taw ko commune aji taweteɗi e nder hirnangue to wiyete Athènes hirnangue Athènes ko toon tigui toɓoji ɗi ɓuuri hewde koto Haïti paaɗen mbiyen altine ɓennuɗo ɗo to nder leydi Haïti ko garmi gara muso wanno hakkude koninkoɓe e ɗeɗo pelle taw ko pelle sasiyeɓe tawateɓe e nder wuuro ngo mbiyen noon so yimɓe jeeɗiɗo noon mbasi hen pittali mum taw ko jambureɓe koninkoɓe ɗiɗo ɓe hinde policier mbasi hen pittali mum fodde 30 neɗɗo naggama e oɗo saaha nana e juuɗe laamu koto Israël paaɗen no pular heewi wiide ni ko ɗum tigui leydi Israël yiiɗi tengtinde wonde kay gaño ma ko sehilma e oɗo saaha joni leydi Israël erima tigui leydi Arabie Saoudite ɓe erima leydi Arabie Saoudite noon wonde kay ɓe paari gam yidde liggude ade Arabie Saoudite e wadde kay addude ballal mabɓe no fotiri foof beele kay Arabie Saoudite ne wawa habde e ndeɗo leydi wiitendi Iran e leydi Iran e dendagal yoga leyɗele taw ko leyɗele julɓe ɗe ngollo leñol wiiteɓe chiite en tawete siftinde on noon leñol chiite en ɓe ko kamɓe tigui goni ɗeɗo pelle joga e mabɓe ko jeeyaɓe ɗeɗo pelle taw ko pelle biteɗe état islamique en fof jeeya koye goɗɗo leñol biyetegol chiite mbiyen noon ko chef d' état major armée Israël ko kañum tigui ɓayyini oɗo kabaru o ɓayyini oɗo kabaru noon koye nder jayde wotere taw ko jayde Arabie Saoudite naɓe jayde nde wiyetede Alif jayde Alif noon taw ko jayde windetede e nder leydi Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongunene kabaruji men ɗemgal Pular yo Allah rokku en walde e jaam eɗen ƴeewa bandiraɓe tan ɓe toppito fedde men heblo sukaɓe Afrique e dendagal leyɗele kala leydi e kala wuuro e oɗo saaha hande heblo sukaɓe Afrique ne tawe ɗon eɗen eero kadi bandiraɓe e guure men taw guure Fouta ɗe nde mbaɗa cosde ɓe cosata pelle taw ko dow inde heblo sukaɓe Afrique musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗene kabaruji men e ɗemgal Pular to sowto he ko musidɗo moon Haali Abouba to karallagal to ko bani men debbo Fatimata Bali yo Allah rokku en walde jaam